Ɓay yiɗaaɗi no ka nder julde, sikke alaa kadi añaaɗi no ka nder julde. Yiɗaaɗi ɗin, si a waɗii ɗi, baraaji ɓeydoto. Kono si a accii waɗugol ɗi, hay huunde haray jokkaama. A sujjataa ni ado salminaango, ni ɓaawo salminaango. Ɗii ɗoo añaaɗi ko contraire majji on. Si a waɗii ɗi, no gasa baraaji julde nden ɗuytoto si a tewi. Kono nde bonataa. Si a accii waɗugol ɗi, haray baraaji no woodi. Julde nden ɓeydoto moƴƴude, ɓeydoto labeede. Nganndi, e julde no wayi wano suudu, e misal. Suudu, haray ƴi'al no ton, ƴi'al mayru on, ko tawata ɗun ɗon si ittaama tun ndu yanay. Tugaale ɗen, maadiiji ɗin, e ko wayi wano non. No ton goɗɗun ko complément, peinture, carreau, sifa wano ɗun, décorugol, labina. Si a waɗaali hatta ko hoɗo. On si a waɗi arɗo ene yii, a ɗun ɗoo non no foti. No ton piiji goo si a waɗi arɗo ene, a ɗun ɗoo fottaaka e waɗeede e suudu. Hein? Piiji goo no ton, si on, ɗun ɗoo fotno itton, ɗun ɗoo fotno har ɗun ɗoo waɗaaka. Ko non julde kañun kadi wayi. Jooni non, o addi ɗoo, o linti ɗoo piiji tawata no añaa ka juuloowo on waɗa ɗin ɗon, maa wowla ɗin ɗon. O fuɗɗori ɗoo, o wi'i, "Wa karihu", ɓe añi. Homɓe? Al ulama'u, karamokooɓe ɓen, no gasa hara ko karamokooɓe ɓen kam laawol Imam Malik tun. No gasa hara ko karamokooɓe hay laawi luttuɗi ɗin no añi ɗun. Ɗi o linti ɗoo ɗin, no woodi goɗɗi goo wonaa fottanaaɗi hakkunde karamokooɓe laawi ɗin. Hara ko wano gasa ko Maalikiyankooɓe ɓen tun wi'i ɗun no añaa, maa hara no woodi laawi goɗɗi goo tawtuɓe ɓe, kono naa karamokooɓe ɓen fow, naa ko fottanaa. No woodi goɗɗi goo ɗi o linti gaa, karamokooɓe ɓen fow e madhabuuji ɗin no fottani wonde ɗun ɗon no añaa waɗugol ɗun ka julde, ko waɗi ƴi'al. Nas no iwri e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonde ɗun ɗoo no haɗaa waɗegol. O wi'i, "Wa karihu", ɓe añi, "basmalatan", bisinngagol ka nder julde. Si on tini janngude Fatiha, o inna, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin." O wi'i ɓe añi ɗun. Homɓe? O Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe hiɓe añi ɗun. Fii honɗun ɓe añani? Ɓe inni, "Bismillahir Rahmanir Rahim", wonaa ka Fatiha jeyaa. Naa aaya e nder Fatiha. Idan, wattugol goɗɗun e nder Fatiha, ko jeyaaka e Fatiha, ɓe wi'i no añaa. Ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi non. So ndaarii defte tafsir, defte yaññuɗe ɗen tafsir, wano tafsir Ibnu Jarir Tabari, wano tafsir Ibnu Kathir, wano tafsirul Qurtubi, e wano ɗen wa'i, ka fuɗɗoode, ka ɗe fuɗɗori ɗon, ɓay ko Fatiha fuɗɗaa fireede e tafsirji ɗin, ko Fatiha ɓe fuɗɗorta. On tawa woɓɓe no waɗi ɗon ɗeri 30, woɓɓe ɗeri 50. Ɗin ɗon fow ko ɗi woni e yewtude ko fii o bismillahi rahmani rahim. Enen, o ko aaya jeyaaɗo e Fatiha, kaa naa aaya jeyaaɗo e Fatiha. Kamɓe fati luttuɓe sina Imamul Qurtubi, ko ɓe ɗaɓɓitata ɗon ko est-ce que ko ka Fatiha o jeyaa, kaa naa ka Fatiha o jeyaa. Ɓe alaa e naatude si janngete ka julde maa janngataake ka julde. Ko waɗi ɗon naa fii julde wona. Kono Imamul Qurtubi kanko ɓay ko ahkamul Qur'an, ahkam, ñaawooje ɗen, o yewtude non haa o gayni non, o aroyno o inni, ahaa, jooni non si tawii hiɗa juulude a janngay ɗum ka a janngataa ɗum. Mahagol e ngal yeddondiral feƴƴungal ɗoo, est-ce que ko aaya ka Fatiha, kaa naa aaya ka Fatiha? Si en wi'i ko aaya ka Fatiha, aaya arano on e Fatiha, ko bee jannge are. Obligatoire, a wata taƴude goɗɗum e nder Fatiha itta. Si en wi wona aya e nder Fatiha, ko ɗo yeddudagal arata. Est-ce que a janngay tun barkinorgol ka a janngata? Madhabuji luttuɗi ɗin, ɓe wi o janngete. Wano Imamu Shafi'i, kanko mo inni bismillahir rahmanir rahim ko aya arano on ka Fatiha. Ɗon woni go'o. Bal kanko mo inni hay corteji luttuɗi ɗin, fuɗɗoɗi bismillahir rahmanir rahim ɗin fop, bismillahir rahmanir rahim ko aya arano on e cortewol ngol. Ɗo woni karama ko ɓe seeɗa ɓe tawta ɗum o. No wayi o, no wayi, wiɗen ko woni en tabintinno ko aya e nder Fatiha o ma en, na o aya ka Fatiha, o adda ɗon tun barkinorgol, wano o addira non ka corteji luttuɗi. Ko ɓuri sellude kon, ko wonde janngo juulowo on o janngay bismillahir rahmanir rahim. Heddi o sownitoto ka o feññinay si tawi jannde nden ko feññintende. Hara julde nden ko julde nde jannde mum feññinante, futuro, geeƴe, subaka, ma wano juma, ma wano iidi. Ko annduɗen kon julɗeele ɗe tawata jannde nden feññinte e mum. Ɗo kadi ko ɓuri sellude kon, ko Nelaaɗo ɓurayno waɗude kon, ko suuɗugol. O janngayno bismillahir rahmanir rahim. Kono o sownditoto ɗon. Ko o fuɗɗotono townude hito makko ngon ko ka alhamdulillahi rabbil alamin. Kono wonde jego o feññinay. Wonde jego o fuɗɗoray, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fi hollugol wonde ɗum ɗon kadi na ella. Kono ko ɗum ɗa ɓurno duumaade mum. Shafi'iyankoɓe ɓen kamɓe, si a feññinaali bismillahir rahmanir rahim, haray si ɓe juuli ɓaawo ma, haray ɓe weltaaki. Bal woɓɓe maɓɓe hay a'udhu billahi minash shaitanir rajim on ɓe feññinay. Ɓeɗen janngidayno e goɗɗo Comorien jo, mo Jusrul Qamar. Meɗen yeeso makko moƴƴi o arno, min nani, mi nani Comorien ɓen no noddan ɓen, "A'udhu, a'udhu." Miɗo wondi noon e Comorien jo, ko menen woni e classe gooto, no e Abdul Hakim Ahmad Shakir. Min ma, ko fii on ɗum wiyanta o a'udhu, kono ngo wiyete a'udhu. O inni nano ngo wiyete. O wolni mi innde makko nde, mi yeggiti innde makko nde. O wi kono ɗum ɗo no jogi qissa ko o jambira a'udhu ko. Mi inni sifal lan qissa o. O inni o Saudi darnoy toon juulirde Comore. Ka capital maɓɓe. Juulirde njande, on ɓe darni Faisal ɗo ni. Faisal ko Arabie Saoudite darni Faisal. Fayde leyɗe buy juulirɗe njane ɗen, haray ko kamɓe darni. Wakkili financegol fil Islam, yo Allah tabintin ɓe. Ɓay ɓe darni juulirde nden, ko heewi kon ɓe naɓay almaami. Premier imam haray ko kamɓe. Ɓe naɓi premier imam. Jooni noon kamɓe Saudi ɓuri basaade ko e madhab Imam Ahmad. Madhab Imam Ahmad on, a janngay Fatiha, e nder, a janngay Bismillahir Rahmanir Rahim e nder Fatiha on. Kono ko ya suuɗu. Ɓeeɗa noon wowta ɗum suuɗugol Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko e feññini. Kono ɓayna kamɓe darde juulirde nde, no ɓittini ɓe haa aray, kono ɓe muñño ɗon. Deuxième imamujo on, ko Comorien jo. Saoudien jo no, ɓay suuma e hewti, o ƴetti vacances. Ɓe ƴetti ko suuma e mana suuma. O ƴetti vacances, o yahi Saudi. Deuxième jo on, o hetti. Ɓay o habbiri, taw o, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Julde fof ini, "Mhm. Mhm." Yani, ɓe wawata muññaade, sina hakken ko ɓe welti. Ɓe ini, "Mhm." Voilà, yani ko ɗum ɗo min anndi. Ɓe inni mo ni a'udhu. Ɓe jambiri mo ni a'udhu. Idan ɗo kamɓe ko ɓe yaari ko ɓuri sellude kon, mi ɓuri batteji ko mi janngi kon hadisaaji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde ko ɓurno ɗuuɗde kon o suuɗayno bismillahi rahmani rahim, o fuɗɗo feññingol ngol ko alhamdulillahi rabbil alamina. Mo feññini wona ella. Kono noon hino haani janngugol bismillahi rahmani rahim o, sawa an a suuɗay ma a feññinay. O wi ta'awudan, ko noon kadi moolagol ngol, wi'ugol a'udhu billahi minash shaytanir rajim, ma a'udhu billahi samil alim minash shaytanir rajim. Janngol ɗum ɗon kadi ka julde, Maalikankoɓe wi no aña. Ko honto ɗum aña? O wi fil fardi, ka julde farilla. Ko fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka. Julde farilla, ma hara ko juma. Ta a janngu, kamɓe ka maɓɓe ɓe inni, ta a janngu a'udhu billahi minash shaytanir rajim, ɗa jannga, ɗa fuɗɗo julde nden, wota a janngu bismillahir rahmanir rahim. Kamɓe ko ɗum ɓe wi. Kono ko ɓuri tabutude kon, a janngay a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Honɗum woni dalil mum? Dalil muɗum Alqur'ana, Allah yamiri nelaaɗo mum on: "Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim." Si hiɗa janngude Alqur'an, mana sa faalama janngude Alqur'an, moolor Allah immorde o shaytana, shaytana woɗɗintinaɗo yurmede Allah. Kala wo ka janngata Alqur'an. Ɗo no tugga e nelaaɗo, no tagga e men en fuu. Al amru bir rasuli amrun bi ummatihi, illa idha warada dalilun yukhassisuhu. Kala ko nelaaɗo wi'a yo waɗu, haray mofte makko ɗen kadi wi'ama yo waɗu. Si na aray heɓu dalil wonde ɗum ɗo ko beru nelaaɗo. Ene waɗi piiji goɗɗi goo ko beru nelaaɗo. Ɗo noon en heɓaali dalil. Idan en foppine yamiraaɗo. Idan on tigi janngay du'a udditiiɗo julde on, fii kala Maalikankoɓe no añi. O janngay a'udhu billahi minash shaytanir rajim, fii kala hiɓe añi. O janngay bismillahir rahmanir rahim, fii kala ɓe añi. Kono ɗum ɗo fof sunna no tabiti e muɗum. O wi no jeya e añaadi ɗin, "Wassujudi fi thawbi kadha." Ay kadha karihu assujuda fi thawbi. Ko noon kadi sujjugol e hoore concol, weƴƴita concol ka sujja. Ɗum kadi Maalikankoɓe no añi. Ɗo, si na hara ko ella waɗi, ko goonga. Weƴƴitugol tun fii wota tiinde mum nde meemu leydi. No nandi tawi si ko townintinanagol Allah. Sujju ko taw, si tawi no weƴƴita, tapiiji no weƴƴita, sajjaada no weƴƴita, sujju e hoore mum. Si weƴƴitaaka, ko koccu, ma njaare, ma mbukulaydi, tiinde ma nden tuggu ɗon. So a maayi, a fof ma a wallinte ka leydi. Ko tiinde ma nden tugganto Allah ka leydi ɗon, ko wujo ɗon mbukulaydi, ɗum na fuy. Amma e Shia ɓen, en anndi kamɓe, ɓe adda e goɗɗum, ɓe weƴƴita, ɓe sujja e hoore mum. Imma tapihun to sukku, ma hara ɓe addi ɗo ma leydi. Inna tinu Husayni. Wo, ani, loope Al Husayni. Si na ɓe ronku feere, ɓe naatata tun e juulirde, ɓe sujja e tapiiji wonɗi ka juulirde ɗi. Wo ɓe konti ɗum ɗon no soɓi. No tippeede mum no soɓi. Enen Ahlu Sunna wal Jamaa en jaɓa ɗum enen. Sa ari e juulirde, ko weƴƴita ton kon, an hiɗa fiɓi wonde ɗum no laaɓi. Goɗɗo ƴetta ko soɓi o ara weƴƴita ka juulirde. Fii teppere tippi e tapi, holla wonde ɗum no soɓi. Sina ɗum, aray en sonjoto moƴƴi. So tawi kala ka teppere tippi ɗon, ɗon na ya rew Allah ɗon, aray ko ɓittere. Kono noon weƴƴitugol concol ngol fii tun ka sujja, na weƴƴitugol kadi fow, ko ɓeru ka sujjata ɗon. Ɗum ɗon no aña si on tigi faandike townintinnago. So tawi noon no wuli, jooni no ara, jooni ara juulugol, juulirde nden heewi, ta jooni ko ka tara wona e juulede, ma ka kara juulirde. Aɗa wiyen ko waɗa juma ma fana. No wuli. Ɗo sa weƴƴiti goɗɗum fii wota sumu, ɗum ɗon ella ala. Hein? Ma jooni ɗo nokku nden ɗo no soɓi. Sella ka weƴƴita ko tekki e hoore soɓe juula ɗon. Si ko ɗum ɗo no jogii maana. Kono amma fii townitagol tun ta tiinde mum nden ta tiinde mum nden ta tuunu ko fanɗi wo. Hein? Ɗum ɗon haray ko goonga maɓɓe ɗum no añaa. Woni ɗiɗi. Ma o wi kada ko non kadi kawru imamatin, sujjugol e taggande meetelol. Meetelol taaretee ni. Kawru on ko taarande. Si tawi meetelol ngol, ngol sowitike, ma ngol firtike, wonde no arta ka hoore tiinde ɗo, sujjutugol ɗon no añaa, townutugol haa gayna sujja ka leydi. Wa ba'du kummihi, ko non kadi no añaa sujjugol e yoga e junngo dolokke. Kum ko yoga e dolokke on, wano ni woɓɓe, ani dolokkaaji goo hara juuɗe no yaaji haa, wano ɓe Sudan ɓen e ɓe Égypte ɓen. A taway ɗo dolokke on ɗo no fota wano ga. Goɗɗi ɓen ɗi hayma, o ko tanti. Sukaaɓe ɓen sabota wattagol dolokkaaji mawɓe, dolokkaaji ñande ɓe na, anta talbasu hayma. A ɓornoto tanti. Ani konti tanti way no yaaji, tanti ɗi ɓe Misra. Wara ɗum woɓɓe hara ɗum no yaaji haa feƴƴiti no ɗuman ni. Yo no woɓɓe kon watta si ari fii sujjugol ngol fii wota tiinde mum nden sujju ka leydi ɓe waɗa ni. Ɓe sujja, ɓe fonta junngo dolokke ngon, ɓe sujjita ɗon. O wi ɗum ɗo kadi no añaa. Maana jaami on ko ta waɗu goɗɗum goo ko sujja e hoore muɗum, fii tun wota tiinde ma nde memu leydi. O wi ɗiɗo fof no añaa. No jeyaa e ko añaa kon, wa hamlu shay'in fiihi, waɗugol goɗɗum ka dolokke mum, wano ka jiifa, waɗa ton ko senƴata. Waɗugol goɗɗum e jiifa muɗum, tentini tawi senƴay ma maƴitay, ɗum ɗon hino añaa. Amma si tawi senƴataa, uumataa, maƴataa, jalbataa, wattaa e huunde, wano telefonji ɗin ni jooni, ma mbuuɗi, ma karambol, ma piihoy, waɗugol ka jiifa, ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Kono si tawi son won sinay, si tawi jooni waɗi puttiiji ka jiifa, sa uggitike ɓe cayan, kelen kelen, ɓantike kelen kelen, kam waɗi hito wo, haqqille ma ɗen ko ɗon yahata an, ma haqqille ɗimmooɓe ma ɓe wonɗa juuldude ɓen. Jooni non, wonki julde nden, ko kulol Allah, ko deeƴugol, ko tawata ɗa miijitaade fii julde nden. Si tawi haqqille ɗen yalti ton, woni e miijagol goɗɗum, aray baraaji ɗin ɗuytoto. Jooni non, si tawi ko mbuuɗi waɗɗa, puttiiji waɗɗa ka jiifa ma, si wi ceyen, a anndi ko mbuuɗi ɗin no gasa, ɗa jogino goɗɗo no ñawlino ma, ma na ñawluno goɗɗo, ma ɗa haalduno goɗɗo prix, on termuno haa ronki fottude, haqqille ma yaha ton. Haqqille e nder julde no yahay ka fuuti neɗɗo on heña, oori, yaara nokku goo. Ɓay ɗum ɗon wonay sabu haa deeƴere nden e haqqille ɗen yalta ka julde, ɓe wi no añaa, ɗum ko goonga maɓɓe. Kono ko si waɗay hito, si naa ɗum naa ella. Aw fii famihi, maa waɗugol goɗɗum ka hunduko mum, wuufugol goɗɗum no juulude. Ɗum ɗon kadi no añaa. Si tawi kanko wuufuɗaa kon haɗay karfeeje ɗen janngiraaɗe no ɗe yaltira no ɗe haaniri non, ɗum ɗon haray no harmi. Si tawi haɗataa, haray no añaa. Waɗi julde no foti hara hunduko maa kon, ɓay hunduko on gollay ka julde. Hara goɗɗum alaa nder ton. Ɗum ɗo ko e añaaɗi ɗin non. No jeyaa e añaaɗi ɗin, qiraa'atu, janngugol, lada sujuudi, ka sujjugol, war rukuu'i, e ka rukuu. Janngugol ɗon, si naa du'aaji haanaaɗi janngeede ɗin ɗon, subhaana rabbiyal azim ka rukuu, subhaana rabbiyal aala ka sujuudu. Ma du'aaji goɗɗi goo wi'aaɗi yo jannge ka sujuudu, no añaa janngugol ɗon Alqur'aana. Sujja haa gayna, jannga non wano qul huwallahu, ma aayeeje goo, hiɗa sujji, ma hiɗa waɗi rukuu, Ɗum no añaa. Ɗum ɗo no selli ken. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki men haɗaama. Men haɗaama janngugol Alqur'aan, tawa meɗen waɗi ruku, maa meɗen waɗi sujuudu. No jeyaa e añaaɗi ɗin, tafakkurul qalbi bima naafa al khushu'a. Ɓernde juuloowo on miijagol ko tawata ɗum ɗon ko woni e miijaade ɗon kon no riiwondiri, no luutondiri, no woɗɗondiri, no raɗondiri e kulol Allah. E wii wonkii julde nden ko kulol Allah ngol, ko deeƴere ka nder julde, khushu', yankinagol, hulgol Allah. Miijitagol non goɗɗum ko tawata ɗum ɗon ittay khushu' on ka ɓernde on tigi, ɗum no añaa. Miijitagol fii aduna, no juula, no miijitoo ko honno ɗaɓɓirta mbuuɗi, ko honno wonde seytaane aray haa anndintina on tigi ka julde, ko honno janforta yimɓe, ko honno jooni himo jogino rendez-vous, o faalaaka yaade ka rendez-vous. Jooni ko honɗum o fenanta o mo haldi e rendez-vous on, hara o seytinanaali mo? Haɗa mo moƴƴina ɗon penaale ka nder julde ɗon. Si mi yahi mi inna e mo hari ɓeyngu an sellaa woni, mi namno mo ka labtaani. Si mi yahi yo mi innu, hari oto an on no paani. Si mi yahi yo mi innu mo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ka nder julde, ɗum ɗo no riiwi hulgol Allah ngol. Miijagol sifa ɗum ɗo no añaa. Fii kala bonnataa julde, kono ɗuyta e julde nden, ɗuyta e baraaji julde nden. Amma miijagol ko ɓeydanta on tigi kulol Allah, no miijagol laakhara. Ene ko honno yeeso Allah, ko honɗum mi jaaboyto Allah so landike lan fii ka diina an? Taw ko honno mi lumbiroyta siraat? Taw si mi yaroyay weendu Kawsara? Taw si mi naatay aljanna hara mi lettaaka? Taw ko honno peesirɗe an ɗen, moƴƴi an ɗin e bonɗi an ɗin, ko honɗum jiccoyta? Sifa ɗum ɗon ɓeyday kulol Allah. Si ko ɗum ɗon, ma miijito aayeeje ko woni e janngude ko ma'ana majje on. Ɗum ɗo ella, alaa miijitagol ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi o wii, na miijitagol tun ka nder julde. O wii ko miijitagol ko tawata ɗum ɗo no riiwa kulol Allah ngol, ɗum no añaa. No jeyaa e añaari ɗin, wa abathu, fijindaaru. Fijugol ka julde. O abath fijugol ɗo, ko masalan, jooni on tigi hara no jogii téléphone on no coka ka nder julde. Ma no waɗa ni dolokke mum on no ndaara. Waɗa ni fofa ɗo, ma mowla ɗo, wona e ndaarugol ɗum ɗo ko fijindaaru. Ma no fijira waara mum non woni. E misal. Ma lunette ji mum no ƴetta ɗo wona e fittugol ni. Woɓɓe piiji goo ɓe waɗay ka julde ko tawata an tigi sa yii a taway no ya ŋalɗini. Maanaa fijirgol piihun ka nder julde, ɗum ɗo no añaa. Ko waɗi ko wonɗa e memude ɗon ko maa ko wonɗa e fijirde kon haqqille ma ɗen ko ɗon yahata. Wal iltifatu e yeƴƴitagol. Nelaaɗo no haɗi an yaltafita kaltifati thalabi. Wano saafaandu, wano doga yeƴƴito, doga no, yani, saafaandu en, bareeru en, ndondu en, no dogude ara doga e waɗa ni, no doga ga, kono no ndaara wonde kadi ɓaawo ga, si tawi goɗɗum alaa iwtirde ɓaawo. Woɓɓe juulugol ni, Allahu Akbar, kesen ɓe waɗa ni. Si wii kesen ɗo ɓe waɗa ni. No añaa. Tawangol yeƴƴitagol ɗo, so amma on tigi waɗoyi ni, ɗum ara o bonni julde makko nden. Kono so tawi yeeso ɗo balaaje ɗen ɗo no fewti ka qibla, kono ɓay hoore nden kan no waawi waɗde ni, on tigi waɗi ni, ɗum ɗo no añaa. Kono bonnataa julde nden non. Kono no annda ko sabu ko on tigi yeƴƴitii kon, haqqille makko ɗen yaarii ton. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo no añaa. Wa du'a, o wi no jeyaa e ko Maalikankoɓe ɓen añi toragol, waɗgol du'a, asna'a qira'atin, e nder jannde nden. Jooni on tigi jannga, "Wallahu la yuhibbu zalimin." Ma, "Inna Allaha la yuhibbu zalimin. Allahumma la taj'alni min az-zalimina." On tigi ara jooni e aayeeje, ma, "Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna minhum." On si on ti ari e aaya wowluɗo fi aljanna, ti toro Allah, yo Allah waɗ ɗum e yimɓe aljanna. O ari e aaya wowlo fi yiite e yimɓe yiite, Allah danda jeeyede e yimɓe yiite. O ari aaya je wowlo jonde Allah no arsika, no yanñana, no ɗuɓanno, Allah yanñanan arsike on. O wowli aaya je ari wowlugol fi baasal, Allah danda bone baasal. Aaya je ari wowlugol fi nawnaare, Allah danda nawnugol. Sifan ɗum, du'a. Toragol Allah e nder aaya, e nder jannde nden. Maalikankoɓe ɓen no añi ɗum ɗon, siko julde farilla. Nelaaɗo heewaano waɗde ɗum, mi yaali ka windi mo waɗani ɗum e julde farilla. Kono siko julde naafilo, siko naafilo woni e janngude, julde, kadi e nder julde muɗum. So hewti, no nene men Aisha maaki noon, so hewti e aaya, fii, yiite ka wowlete e muɗum, o mooloto Allah yo Allah dandu mo yiite. So hewti ka fii aljanna wowlete, o torto Allah yo Allah hokkor mo aljanna. Ko ɗum ɗon no dagi. Kono ka julde farilla, na yon tigi du'a. O wi kaza ko noon kadi añira in raka'a, si o waɗi ruku'u toragol ɗon Allah. Wandi ka ruku'u ɗon janngugol Alqur'ana, ɗum ɗon kam no fottana no aña. Ko noon ka sujudu. Jooni noon ka ruku'u, toragol ɗon Allah, e waɗi ruku'u, a wi, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim." Yani no sella ka wiya ɗon, "Allahumma rzuqni rizqan wasi'an wa ilman nafi'an. Allahumma rzuqni awladan salihina." Eh? Allah okkoran geɗal ɓe moƴƴuɓe. Allah yanñanan arsike o. Allah sellinan. Allah naadan aljanna. So sella ka du'oɗa ɗum ka ruku'u, Malika ko ɓe wi no aña. Ɓe wolal ɗo fi sujudu. Ka sujudu kan no yiɗa. Toragol Allah ka sujudu no yiɗa. Laare men sallallahu alaihi wasallam maaki, si neɗɗo on sujji, ko ɗon o ɓuri ɓattaade Allah. O wi, "Fal yukthir min ad-du'a'i, fa qaminun an yustajaba lahu." Yon tigi hebbin toragol Allah ka o waɗi sujudu ɗon, no tanƴina Allah jaɓanay mo ɗon du'a. Amma ka ruku'u, yo hattin beru ko Nelaaɗo jannguno kon. No jeyaa e añaadi ɗin, tashbiku, naatndirgol kolli ɗin waɗugol ni, shabbaka, waɗugol ni kolli ɗin ukkindira ɗi. Ka nder julde, sawan ka on tigi dari ɗon waɗi ni, Allahu akbar, o waɗa ɗum ni. No aña. Ma fewndo ruku, ma fewndo sujudu waɗa ni kolli mum ɗi, naatndira ɗi ɗum hino aña. Aw farqa'atul asabi'i, ma ɗum kettingol kolli, woɓɓe ina kottingol, kettingol, menen ko noon men innata, kono woɓɓe ina ko kottingol. Fof ko lugat, fof no selli. Ɗum ko waɗugol ni. Na ɗum, ɗum ɗo no aña e nder julde. Ani ɗum ɗon holli, neɗɗo juula, Allahu akbar, on ñaaganto won. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Sa yi tun a taway oɗo ko ɗo e fijude. No aña, kono ndaare fuqaha ɓen. Enen jooni, so yi goɗɗo waɗa ɗum e julde, ina oɗo julde makko ne boni. Ndaari ko goɗɗo gerta e julde. Julde ma ne boni. Ay goɗɗo waɗa ɗum haa hannde. Siko enen ko ɗum ñaaweten ka. E kisan e wi'a julde makko ne ko bonde. Kono fuqaha e ndaar ɓe ni no aña waɗugol ɗum. No kamɓe nde ɓe ina ɗum ɗo no, ɗum ɗo bonni julde ne, yo maana ko nde fuɗɗite. Hara na hunde sama kalaare. Kono noon kam pellet ɗum ɗoyta e baraaji julde nden, ko waɗi hara on tigi o naati e sama kala e nder julde. Nelaaɗo no haɗi no, nassu no ari. Ukkindirgol kolli mum ɗin e nder julde, e kettingol ɗi ma kottingol ɗi ka nder julde, ɗum ɗo nassu hadis no ari. Ko noon kadi jeyaa añaade ɗin takhassurun, e ñoƴƴugol yolburu. Ay huwa al akhdhu bil khasira. Al khasira huwa man daqqa min wasati al insan. Ko wiyete yolburu, ko ka ɓuri sewde ɗon, neɗɗo on hakkunde makko teri, ka ɓuri ɗeeɗaade ɗon, ka ɓuri sewde ɗon. Ɗo. Khasira, ɗum ɗo woni khasira. Khasira ko hakkunde lewñarki kin, lewñarki kin ɗo, woɓɓe na lewñorki, e koyngal ngal ka fuɗi ɗo. Ɗum ɗo wiyete khasira. Ɗo no sembi. Ley ga no sembi, ko hakkunde ɗo. Yani juulugol laaga ne waɗa ni, hara no waɗi ni. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ɗum ɗo kadi, nde darande ɗo na darande yankiniɗo. Hay an joni, si ɓiɗɗo ma ari joni, "E baba en, e ko honno maako ɗon, on winna hunde kaari. Min noon mi heɓata feere mum, ma ɗum ko yetelan ko honno faalɗo mi gerdu." Hi, ara on tino waɗi ni, ñoƴƴi, ñoƴƴi, ɓe ne mene wiya ñoƴƴi boɓi. Ñoƴƴi keeci mum ɗin ɗo, no wowlani. Gore a feeti. Daari no darorantami. Ka, ha? Idan ɗum ɗo na darande yankini ɗo. Sa darade juulugol, ko darande, maccuɗo dariɗo yeeso jeyɗo ɗum. Hara no holli wonde min wona mi fus. Miɗo jaɓi, miɗo ɗofti, ko faalɗo o waɗe. Ko nden darande. Idan ɗum ɗo, no aña ɗum kadi nas, nelaɗo no haɗi. Naha ani takhassuri fi sala. Laaɗo haɗi jogitagol yolburu muɗum, killinirkum muɗum, ka killinteɗo si tawi on tino juulude. Si on ti ala e juulude, daro no faalira ɗa o. No jeeya ñaari ɗin, ka malikankoɓe ɓen, taghmidu aynin, munnugol gite mum. Juulugol no munni. Ɗo, no ara añegol, no ara hara añaaka. Suufiyankoɓe goo, e laawi suufiyankoɓe goo, hiɓe addi e ɓure julde, wo julde, si a julde ɗa munni, baraji mum no sowo, ɓuri julde nde ontuɗa gite e muɗum, mi anda ko laabi jelu. Ɓe waɗa munnagol ngol ko dewal. Wano ɓe waɗiri noon munnagol jannga wirduji maɓɓe goo, obligatoire, sa jannga e wirduji maɓɓe goo, ko be harɗa munni. Ɗin laawi no woodi, laawi suufiyankoɓe no woodi. Si a munnori sabu ɗum ɗo, wi'ugol jooni julde munnaande, no jogii baraaji ɓuri julde nde gite mum onta e mum, ɗum ɗo ko goonga, no aña, haray a waɗi bidiya. Sabu Nelaaɗo yamiraali hay nokku ya munnu gite maa ɗen si a juulude. E kadi, ɗum ɗo no nanndita e dewal Alyahuudu e Annasaara. Kamɓe ka église ji maɓɓe, ara nokku ara ɓe munni fof ɓe wonni, ɓe jannga toon gurguru maɓɓe. Hiɗen haɗa noon ñembingol ɓen. Amma si tawi jooni, masalan, wonɗo e naafude, naafinde yimɓe, ma naafande hoore mum. Woɓɓe ko si ɓe munnike, ko ɗon woni ɓe yawata faljude. Ɗon hara ɓernde no udditi, no reeni aayeeje ɗe moƴƴi. Si ɓe onti gite ɗen wonde ɓe faljay. Si tawi ko sabu ɗum, fii on tigi waaw annditugo, si mi onti, tawi on tigi aada, yani jikku makko on, Allah no waɗiri mo noon, so ontu gite ɗen, himo janngude, mo heewi faljude. Kono si mo munni, o faljata. Si ko sabu ɗum ngo munnoren, ɗum ella ala. Amma si ko on wona ɗa, haray ko goonga, haray ɗum no jeyaa e añaari ɗin. O wi, "Taabi, jokkindir." Jokkutu ɗum ɗo. O taabi ɗo ko fii hebbingol. Ko alaa sansa e fus. Kono fii peese ɗen, ɓay ɗa woni kilo, ɗa kadi yo wonu kilo. Jooni noon ko addi ɗo kon fii ñaawor nden to yonaa kilo. O taƴoy tun hayre, ɗa kuntu hayre, o addi ɗon fii yo feppu. Ko ɗum wiyetee, yani, li istikmalil mizan, li takmilil mizan, fii hebbingol peese, gimol ngol hakkunde sadru on e ajzu on. Sadru on e ajzu on. O tashbikun aw farqa'atul asabi, ɗum ɗo woni sadru on. Sadrul bayt, ajzu makko on, takhassurun taghmidu ayni. Andi so hatno ɗon, takhassurun taghmidu ayni, timmaali. O addi ɗon o wi taabi, jokkindir ɗum ɗo, jokkuto haa annda ɗum ɗo. Hara ko ɗi ɗo o linti ɗo e añaaɗi julde nden, no woodi goɗɗi goo ɗi o lintaali, kono, yoniren ɗum ɗo. Ka Maalikanko ɓe konti jooni ƴettugol koyngal goo tippa e teppere goo, tippa e ndeya teppere. Ɓe wi ɗum no aña. Darogol koyngal gootal, ɗum hino no aña. E goɗɗi goo, e goɗɗi goo, kono ɗum ɗo yonira ɗum ɗo, inchallah, ko lutti ko ngaro e defte junnaaɗe ɗen, ɓay ko e escalier ji wonɗen e ƴawde, Kono ƴawruɗa towirɗa o yiyata ko woɗɗi. Ko noon defte ɗen ɗo, ko tadarruj, ko seeɗa seeɗa. Al-Akhdari, ko yewtuno toon kon, no woodi Ashmawiya ko ɓeydi. Ashmawiya ko yewti ko ndeɗo kadi no woodi ko ɓeydi. Ndeɗo kadi ko nde yewti kon wona Muqaddimatul Izziya ɓeydoya e goɗɗum. Nden noon ko nde yewti kon Ar-Risala ɓeydoya e goɗɗum. Wona noon, noon, wona noon, noon. En toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon. O jaɓana en ko wonno e gollude kon. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Amin. Ɓeɗo ɓe maaki musidɓe meɗen landi o heɓe jogii nawnaare haɗayde ɓe daragol juula. Ko ɓe jooɗo ɓe juula. O ko kayfiya honno ɓe julnita ɓeygure maɓɓe nden. Juulugol neɗɗo selluɗo, wawɗo daraade, juula ɓaawo almaamiijo jooɗotooɗo juula, mo waawata daraade sabu nganto. No wi'a no dagi. No dago, ko honto yeddondira? Kanko selluɗo on ɓaawo jon, ko honno o watta? O daroto kanko ka o jooɗoto? Jumhuur en wi, "Hii, jooni yo ɓeygure makko nde juulu ɓaawo makko, kono kamɓe ko ɓe daro. Ɓay kamɓe mara nganto, ko joɗɗini ɓe." Imam Ahmad e zahiriyankoɓe ɓen, ɓeɗo inni ko yo ɓe jooɗo kamɓe kadi. Sabu ko almami ma on no wayi wo, an kadi wa'u non. E jogii dalil, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi." Almami ko waɗana wo ko fii yo ñembe. "Fa idha kabbara fa kabbiru. Wa idha qara'a fa ansitu. Wa idha salla qa'iman fa sallu qiyaman. Wa idha salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'un." Si almami on habbiri, onon kadi habbire, onon ɓaawo ɓaawo ɓe. So o jangi heɗemo, si o julni on himo dari, on fof onon dare, onon kadi dare juulo. Si o julni on himo jooɗi, on fof jooɗe juulo. Hadisaji no ɗuuɗi e mum, no yeddodira haa jeeya e masalaji mettuɗi jiccinde o masala ɗo. Kono min ɓerndan ko ɓuri waalade, konngol jumhur ngol ko wonde yo ɓe daro ɓe juula. Yo ɓe daro ɓe juula kamɓe, ko ɗum ɗon waɗɗiiɓe. "Wa qumu lillahi qanitina", darani Allah ko ɗum ɗoftiiɓe. Ɓe daro ɓe juula ɓaawo makko, kanko o jooɗo juula. Mo ɓe ƴetta ko mari feere kon. Wa billahi tawfiq. Naam. E du'aaji wonɗi ka Qur'an. Min baabi wonde ko toro, ko du'o. Ko du'agol na tilawa. Woni sharia. E ɓeɗo ko landi joni, en andi Laamɗo maaki, "Nuhina anil qira'ati fi ruku'i was sujudi." O kama gal, o wi men haɗama janngugol tawa meɗen waɗi ruku ma meɗen waɗi sujudu. Joni noon, si on tigi waɗi ka sujudu, en wi ɗon yon tigi du'o. No tangina ka Allah jaɓani mo. E nder ayeje goo ka Alqur'ana ko du'a woni toon. "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Imama, wona noon. So on tigi janngi ɗen ayeje, tawa ko o faandi ko du'a o, toragol ngol, wona nawdugol tilawa, na baraji fi janngugol tilawa. Yalli no dago. Feeñani mi kon no dago, si tawi kon tigi janngir ko fi du'agol ngol. Ko o faandi o aya ɗo ko du'a. Wona nawdugol, heɓugol baraji nawdugol ngol. La Allah haray, ɓay ko min babi du'a'i, haray hino sella. Wa billahi tawfiq, ɗum no darɗe waɗɗo to.